الله القائل في كتابه المبين من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فاتقوا الله دوني هلغ الجومرات عباد الله فأنو يجياد قال الله تعالى جومرات سبحانه وتعالى دالني إنك القرآن الله دالي يا أيها الذين كونوا يبين آمنوا قم منه اتقوا الله فلي الله وكونوا مع الصادقين وندي قم بده صدق الله النبي فالآية تهس على الشرك في محبة الله ورسوله آية أنسى التسكيك أن توي آية أن نريدني أن نوكلي أن نيملي أن قم بقم إكو يدي ألاكم إقوم بقم إكو يدي نلعب من محمد صلى الله عليه وسلم وفي محبة الصالحين aya on no hedien wonde bayo en gongo e yidu bay moddu be day wa shidigi fi suhbatihim aya on no holli jow yo en gongo e wondu gol e ben moddu be wa ziyaratihim yo en gongo yo e wono e jura gol de moddu be لما في ذلك من الأجر العظيم سبو سي اونتيغي غوغي ييبو غول مودو بده ووندي دو مودو بده جورو مودو بده كو باراجي باوي ووني ام والخير الكثير مؤير هيوده يو الله اوكوري وان عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال امور دو اودو اوي إن من عبادي لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء وإن من الله من الناس يوم الله سبحانه وتعالى مدال مجيئا إجيئا أن يمئكم بونا أن نباب بونا يمي بشهيد كن يخبتهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة أن نباب يمي بشهيد no wode e ko bebe hebi kon no yelo e ko bebe hebe ita ko nyande darga bi makanihim min Allah ta'ala sabube mokki bedo de wonano anna baade de wonano yande shahidi sabu ko jomiraado subhanahu wa ta'ala e yurmende makko sabu ko anti darja mabbe sabu ko Allah hittimi fi mabbe قالوا يا رسول الله تخبرنا من هم صحابة أوي نلاب الله وأي نلاب الله يأتي من هم أولي من قال نلاب ماك هم قوم تهابوا بروح الله من قيمة يدنر في الله على غير أرحام فروانا في تنهي جيد أنه ibe jeydi lañu ibe jeydi de ngure wana kuntu wodi giggal hakko de mabbe ko fi Allah ala ghairi arhamin bayna wala amwalin yata'atunaha wana tabi jawle ko be okkindirta hakko de mabbe wala fi be jawle woni ko be yididiri ko be yididiri ko fi Allah nura de maati fa wallahi inna wujuhahum la nurun wa innahum la ala nurin bendon geche mabbe den no jalbital sabu ko annora alla wadata e geche mabbe la yakhafuna iza khafa an-nas bendon muno ita de tayere de arta yuhul bina yibbe buy wala yahzanuna iza hazina an-nas be sunata ko de yimbe den suni be sunata ko si yimbe den suni ke nulaɓe jangi o aya alqur'ana ka allah dali ɗon ala hey inna awliya allah yiɓɓe allah ɓen waliyaɓe allah ɓen
la khawfun alayhim kulon heba tabe wala hum yahzanuna wana be sunoto be kadi Allah suninta yurbe be Allah walla be heba ta kula leji wondi kalaha e yurbe be Allah wada be sunata ko kon ko be acciti ri bawo sabu haray ko feewi ko jokki sunna yalla huwa be ngel rawahu Abu Dawud wa fi hadha al hadith دليل على أن الله يتباهى من الذين تحابوا في الله بسبب العمل بالقرآن والسنة. أول حديث قد نتلني أولا جميعا سبحانه وتعالى كان فمك كان تيجي هم وصرا هم منطرا بيبنر بفي مكة كان الله Kangini na yibi gol mo kanko jomirado subhanahu wa ta'ala e yibi dirgol hakkunde ma e sabu gollitirgol alquran on gollitira sunna nulado men muhammad sallallahu alaihi wasallam e hadith on wonni en kadi wa anna al-hubba nafi'a ma kana lillahi duna al-mali wal jahi wad dunya hadith on kadi wonni en ko woni giggol nafay ngongol giggol ngol tajata ngol ko giggol wadirangol fi Allah hara wana fi jawdi wana fi darja wana fi pilasi wana fi dambe tigitigi wana fi pihoi aduna wa fi taji arika taji kasharhu taji arito sharhi oyi inna min al mutahabbina fillahi nojeya e yidindirbe ben don harayno bangi ko yidimirbe fi Allah mayajtamiuna ala shaykhin yuallimuhum ilma shar'iyya ben mo wonirayde ara e shaykhujo e karamokojo abba gandal yetta gandal jangya janga ta on shaykhujo mahabbatan fi ilmi e mogo be wada dum fi yidugol gandal lan fi dabugol gandal wa amalan fil amali bihi lillah ayala gol golitir gol ngal gandal ko golitira fi Allah ta'ala wa qala aidan sharhudo taju on kadiri wi wa min al mutahabbin kadhalika nojeya e yidirbe fi Allah may yakhuzuna al ahada ala shaykhin min mashayikh al turq al mashhurin bil ilm nojeyaye ɗum ɓen arayɓe ƴettoɓe e ahadi e cheikhujo jeeyaɓe e cheikhuɓe lollirɓe gandal yani humo e maɓɓe mawɓe men no woowira ɗo inchallahu no faamo ɓe ara ɓe humo e maɓɓe neɗe humoyi zawi neɗe humoyi kula neɗe humoyi sagale neɗe humoyi dinguirayi neɗe humoyi ɗo e ɗo ngol humagol wata en jaɓu jalmori ñama kala waw wowiroɓe jalmori itta en no mawɓe men ɓen faamori humagol ngol ko ƴettidugol ahadi e on cheikhujo on neɗɗo lollirɗo gandal on neɗɗo lollirɗo kulol Allah on neɗɗo rentiɗo e kala ko tawata tikkina jomiraɗo subhanahu wa taala yaha bayɗodiray on weldiday on ɗaɓɓa gandal e on ɗaɓɓa duwa e on nasdan fi lgurbi min allah wal husuli ala mardatihi hara ɓe on tigi faandi no wirɗen ni ko fi ɓeydu fi heɓugol no ɓeydora ɓattorde jomiraɓe subhanahu wa taala eno ɓeyda heɓirde yarlaye welaye jomiraɓe subhanahu wa taala la tama'u fi dunia wana tama'u hoyi hunde fi aduna na jonnegol pilasi wana jonnegol jawdi a fokkitataɗo zawiya a fokkitataɗo sagale a fokkitataɗo dinguirayi e ko way wano noon goɗɗo darama wiya ko kaalisi ma ɗum ko goɗɗungo wonɗa ɗaɓɓoyde toon ko jikkoygol yiɓɓe Allah kurkaɗi l'islam kurkaniɓe julɓe aray ko ɗum ɗon woni faandare kala fokkituɗe ɗum e golgol e ɗin ɗon laawi fa haulayi bila chakkin min al mutahabbina fillah ɓeɗo sikke ala si wona hara on ti ɓaynita ɗon sikke ala ɓeɗo ko jeeyaɓe e
yidirbe yidirbe fi Allah walahum rafi'u darajati fil akhirah be do no woda dibe darja tolo kala fara e yurme be jomirade subhanahu wa ta'ala don hatti o sharhi do taji yewtere makko wa abdullah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wasallam ba imorde do o wi imorde o do o wi wonde nyande go goddo arno ba nabi jomeng sallallahu alayhi wasallam o wi ya rasulallah ko ayyunu la ba kayfa tamulu fi rajulin ahabba bayman wa lam yalhaq bihim nulado ko ma kuda e neddo yidudo wobbe tawano o wawa kanko hewtitaki e ben don e modduki himo yidi beno yidi moddube be yidi yimbe moddube kanko non o wawa hewtitade le moddere ko ben jodi fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nulado ko jabino denaki al mar'u ma amal ahab neddo wondi e o yidi e wonde e lafara ko mo yidi da o wonde e lafara dum wadi neddo yo subo juldo on o yelo wondoygol e moddube den annabaabe torike dum annabaabe ko annabaabe ko masumin ko subaabe ko renaabe ko non debbe du'o be wattoray du'a on Allah wadu men ma wadan wattidan e moddube den e jiyaabe Allah moddube den qala ta'ala jomiraabe subhanahu wa ta'ala dhal wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا أما ذلك لهم بفتيد الله وبفتيد الله محمد صلى الله عليه وسلم أنهم بفتيد الله بفتيد الله الله وفتيد الله الله نيم مني أنه بانكات الله نيم مني فانتو قل قوكو قل الله نيم مني يانو الشهيد ebe Allahu meemiri moddingol fewna Allah dali kalbutigi be do dey moddi teeku yo Allahu wattu en teeki baybe e moddude be rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar Allahumma la tad'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadaita ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها فانك تهدي السبيل وتخني الفقير وتجبر الكثير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم اللهم اهدنا بنورك اليك اللهم اهدنا بنورك اليك اللهم اهدنا بنورك اليك واقمنا بسلك العبوديه بين يديك الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما اما بعد فتقوا الله دون يهلك الجوبران عباد الله كون الجياب واعلموا ان فلتم ان اراده الله شاءت ربط حياه المسلمين بعضهم ببعض لتؤم الالفه والتعاون وتقوى الامه وتتماسك فيؤم الخير ويتماسك البنيان ان جوبران سبحانه وتعالى هدري hoddiri gumindirgol yowindirgol jokkindirgol ngurnday jurbe be fi yowowondiral wonu hakkude mabbe kamɓe jurbe ɓe wallindiral wona hakkude mabɓe kamɓe jurbe ɓe fi yo mofte jurɓe ɓen tiiɗum ɓeydu tiiɗude fi yo fo jogondira wona hunde wofere ɗum watta ha moƴƴere nde huuɓita fowmu ɗum watta ha maadi ndin fewa wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam sabuduna bi maadi al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dahu nulado maaki juldo e juldo gondi do e gondi do ko wala maadi ko biriki je den hibbi dira si maadi ndin fewi ko julbe den
wondata si dina kam e dabantade wa hazara allah min qatil mawaddati aw ifsilati hatta aw jaba la'nata ala man fa'ala zalika nuna da muhammad sallallahu alaihi wasallam be ma kami en undo ko juldo e juldo no hani woni dene jogirabe subhanahu wa ta'ala kanko tigi o rentini en tajugol giggol hakkunde mede o rentini en o tolani en tajugol en dal hakkunde mede ha tawbe jomirabe subhanahu wa ta'ala hakke ko yidana en dum don hakke ko tolani en dum don o wahintini hudugol on tajewo giggol taja en dal faqala kanko jomirabe subhanahu wa ta'ala o dalika alquran وَذَلِكَ وَالَّذِينَ يَنقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ يَوْمَ ذَلِكَ فِي تَوْبَةِ أَحَدٍ حَقُّنَ بِيَنَّ مِن بَعْدِ مِيثَاقِهِ أَحَدٌ بِآبِدِ يَوْمِ رَبِّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى آبِ مُكِرِ دِي آبِدِ e jurbe hedditiibe be wonaybe bonnugol ka leydi taja en dal jomiraɓe subhanahu wa ta'ala o daali ɓen on ɓe heɓay ɓe heɓi allah hudiɓe yo allahu dandu e koddi makko joma daali ɓen mo allah non allah dandu goɗɗo wo may yahdu alayhi ghadabi fagad hawa kala ommo tikkere allah woni e hoore mudum ara yo halkike allah no mudi goddo wo si tikkanimo yo allah dalbe tikkere ibadallah ko no yiyaa inna jami'a almuslimina ala ilmin bi anna allah afna ala anbiya'ihi wa awliya'ihi wa ala ibadihi salihin li ta'zimi allah lahum wa hubbihi iyyahu hide ngandi pellet dendangal julbe be fu no andi wonde jomirabe subhanahu wa ta'ala o mantiri annabaabe makko be o manti waliyaabe makko be yibbe makko be o manti jiyaabe makko modibe be o wadani be o manti be mantore mawde o wadani be giggol mawgol wa idafatihim lahu sabu jomirado subhanahu wa ta'ala lafibe yani bannibe yewta haga ina inna karibe al jiyabe al waliyabe al jomirado subhanahu wa ta'ala dalibe mo allah banniri non fara tallat insha allah on tigi ko malado e yurmede ba ba jose de don dal ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun waliyabe allah be ben kulol wonantaɓe na wala hum yahzanuna wala ɓe sunoto allah inni waliyaɓe am ɓen waliyaɓe allah ɓen o takkidiri inde makko ɓen e ɓen ɗon yo allah hokko en barke ɓe waliyaɓe yo allah wokko en e fof yiɗuɓe jomiraɓe subhanahu wa ta'ala fa alayna an nu'azzima wa nuhibba anbiya'ahum wa asfiya'ahum alladhina asna alayhim wa azzamahum no fawi enenon kadi ndeyiɗaten ɓen annabaɓe makko yiɗen ɓen subaɓe makko yiɗen ɓen jiyaɓe makko boƴƴuɓe mawninen ɓe fa ina azzamna hurmatahum wa rabatna qulubana bihim wa ja'alna baynana wa baynahum almawaddata bi ziyaratihim wa tawassalna bihim ila llahi ta'ala fa inna dhalika tadullu ala tamami ta'atina lillahi wa mahabbatihi wa ta'dhibihi bi muwalati awliyaihi wa mu'adati a'daihi yiɗugol ɓeeɗo si en mawnini ɓeeɗo e yiɗi hormaji ɓe e yoni e ƴetti ɓerɗe meɗen e waɗɗi e ɓeeɗo e fewtini e ɓeeɗo e waɗi hakkunde meɗen e ɓe yiɗɓe allah giggol timmugol e waɗiri ɗum sabu juuroyagol ɓe sabu jokkorgol ɓe faade ka jomiraɓe subhanahu wa ta'ala no dagi si goɗɗo jandima wallima no tokkora ka jomiraɓe subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo koko tindinta ko wonde makko ɓettiɗen allah ko
eko yimɓe joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala ko eko mawnirɓe joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala ko ɗum ɗo ko ɗum tinni tawa jehide yiiɗi allah mawniren ɗon yiɗugol waliyaaɓe ɓen yiɗa ɓe yiɗa fii maɓɓe e aña ayɓe mawningol ɓeeɗo yiɗa ɓee ɗo ko mawningol joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala yiɗa mo añugol e ayɓe ɓee ɗo ko añugol joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala sabu si a añi giɗo allah ara e añi allah si a añi gaño allah ara ya ɓeyɗi yiɗude joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala walidalika na tabu ziyaratal awliyaihi ko ɗum waɗi enen hiɗen gittini hiɗen himmi juuragol yiɓɓe allah ɓe waliyaaɓe allah ɓe al ahyaru wal amwati ɗum ɗon wuuruɓe mayɓe hiɗen juuro wuuruɓe ɓen hiɗen juuro mayɓe ɓen wa khayrati mimma la yalamuha illa llahu wa rasulu ɗum lima fi dalika min fadlin wa khayrati mimma la yalamuha illa llahu wa rasulu sabu ko ɓure e moƴƴereji heewde woni e ɗum kon ala annduɓe ɗum sina joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala wa fil hadis ari e hadis ɗulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki inna llaha yaqulu joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala no daala haɓɓat mahabbati lillazina yatazawaruna min ajili e joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala waɗɗintinike ɓay ko kanko waɗɗinta o waɗɗintinike giggol makko kanko joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala e homɓe e ɓen juurodirayɓe fi an min allah wa haɓɓat mahabbati lillazina yatahabbuna min ajili jooma daali waɗɗitike yiɗugol makko giggol makko o waɗɗintinike giggol makko wonande ɓen ɓe no yiɗindira fi makko kanko joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala wa haɓɓat mahabbati lillazina yatabadaluna min ajili joomiraaɗo waɗɗintinike yiɗugol waɗɗintinike yiɗugol ɓew hokkindirayɓe tawa ko fi allah ɓe watta wa haɓɓat mahabbati lillazina yatanafaruna min ajili joomiraaɗo daali waɗɗintinike yiɗugol ɓen wallidirayɓe tawa ko fi allah ɓe wallidirta wa qala sallallahu alayhi wa sallam nulaaɗo maaki ma zara rajulu rajulan fillahi shawban ilayhi neɗɗo juurata ko neɗɗo tawa ko o juurorimo ko fi wulɓe golmo wa rahbatan fi liga'ihi e yelagol yiwgol illa nadahu malakum min halfihi tibta wa taaba man shaka siwana malaika ewnotomo siko fi allah o juurorimo malaika ewnotomo holla mo yaadu ma ɗum woni yaadu moƴƴu woni yaadu laaɓudu wa taabat lak aljanna aljanna on no heblanima yo allah o okkido en aljanna wa qala sallallahu alayhi wa sallam nulaaɗo maaki inna rajulan zara ahan lahu fillahi fa arsada llahu lahu malika fa qala lahu ayna turidu ɓe maaki goɗɗo ñande ɗo no juuroyo siɗɗo makko siɗɗo makko fi allah wona siɗɗo makko fi enɗam joomiraaɗo subahanahu wa ta'ala immini malaikankeejo yo yaw habboomo ka laawol on malaikankeejo no suurini allah no suurinimo neɗɗo on habbiimo ka laawol ɗon o ari o tawi on malaikankeejo o no dari on wi'imo kanko wonɗo juuroyaade siɗɗo giɗo mum o siɓɓe mum o o wi ko honto woɗɗa yaade qala uridu an azura ahi fulana o wi miɗo yahude ɗo hiwroyagol siɗɗo an kaarijo fa qala li hajati laka indahu ko affaire woni hakkude moɗon ko ɗum wonɗa yaarude ka makko qala la o yawi wona ɗum qala li garabati baynaka ko sabu enɗan wonɗan hakkude monɗan ko sabu ɗum wonɗa yaade ka makko wa baynahu qala la o wi wona ɗum qala fa bi ni'mati llahu innaka ko goɗɗum jogiɗa ko naɓanamo qala la o wi wona ɗum qala fiba fa bima malaikankeejo min ɗeya ko honɗum won ma naɓude ka on qala on ɗo wiimo uhibbuhu fillahi
mido yidiri ommo woni wommo woni yaade juurebu fi Allah qala fa inna Allah arsalani ilayka awa on malaikan ke jowi ko Allah nulindi yomi armi darodo mi ara mi wi ama bi annahu yuhibbuka li hubbika iyyahu kanko jomiraado subhanahu wa ta'ala o yidiri masabu ko yiduda ommo wonda yaade juurado wakati awjaba lakal jannata ko beydi e ɗum Allah nulina yo mbiyetoma Allah waɗɗintinike Allah fodima naadoygolma aljanna yo Allahu naadidoy en aljanna ɗum waɗi juuroya ɗo yimɓe moƴƴuɓe ɓen pellen ko moƴƴere mawde woni e muɗum yo Allahu waɗu en e fof yimɓe moƴƴuɓen rabbana rabbalmina innaka anta samiul alim اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم المآب اللهم أنت الميسر والمسهل والمسدد والمساعد يسر لنا وسائلنا يا رب اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أصلح الرأي والرئية اللهم أصلح الرأي والرئية اللهم أصلح الرأي والرئية يغفر الله لنا ولكم بني العزيز